Assalamu alaikum, bandirabe, futankobe, sehelabe. Mi samni god fof inimum mi tore mum fof. Mi samni on mi juri mon. Mi nyagi mon alla moƴƴere. Mi nyagi mon alla itude nguru nyaw coronavirus. Mi samni futankobe, dentuden no fewi. Mi samni Mbolo Aly, Mbolo nabe, en dentuden coronavirus. Min biatimi ko kumbedembe cham. Komi Mbolo Aly najo. Mi wonoton dubididi. Kono joni mirimi Washington DC, États-Unis. Kono hakilam fof nana Mbolo Aly joni. Midi yidi wonde sare mon tone Senegal en der odo saha coronavirus. Odo saha en hawni no fewi. Kadi en hubini. Enen fof, enen gandi hoko poten wande ngam rentade men coronavirus. Enen gandi en poti sodare sabunde wala orde zavel laabi kewɗe nyaloma. Enen gandi yo waste rokkude juuɗe. Enen gandi yo rentade dental hono batuji, marseji, lumuji, yengeji, basta battindirde. Enen gandi no bonirte maskuji e ganguji ɗi. Enen gandi enen poti waste yaltude galle en waɗi fayide. Senegal de en rento hen no fewi. Mi nani onon ministére de santé ene hokku hen yimɓe fof ganguji ɗi e maskeji ɗi en wadde information ko fatte hokko poɗɗon wadde waste dande coronavirus. Ɗum ene moƴƴi no fewi, machallah. Coronavirus ko nyaw nana wara yimɓe hewɓe. Temede ha ujune yimɓe ñande fof. Ko ɓuri hewde nana wara yimɓe mawɓe. Enen fof enen gandi nafoore mawɗo e nder galle, e nder wuro, e nder leydi. Mbere onon gandi a wawi dande coronavirus tawi a fawngani, tawi a lallaki, tawi haydara musanema. Ko ɗum woni problem ɓuri hubanade e coronavirus. Sukaɓe e fedde amen hay fedde jinaɓe amen ene wawi dande coronavirus tawi ɓe ganda, ɓe tinani. So tawi mi dani kono mi anda, example, so tawi mi dani kono mi anda, après mi yaha nder wuro, mi tottude juuɗe. Goto fof mo tottumi jungo ko keɓowo. Ko ɗum tagi kettuɗen e nder galleji men ene waɗi fayide no fewi. Oto yewtude galle sana wawi, sabu ene wawi rabde neɗɗo coronavirus. Do en États-Unis min dañani ganguji e maskuji sabu yonata. Doctor e safroɓe tan jogi ɗum o saha, wala sodaneɓe ɗum ko ɓoyi. Ko test tan en wawi hen hollude so tawi enen gondi e coronavirus wala gondani e majjum. Ko ɗum tagi biyaɗen keɗuɗen e nder galleji foti jonte ɗiɗi so famdi ha famdi. Minen ga min jaltata sabu min mbawa andude so minen woni e coronavirus. So wona test wadde. Testuji ɗiɗo koko manki. Affaire nana huɓinima. Mono horsini sehilabam, gurdam am ko gurdam mabɓe. Wadde mi yaltata, mi yahata mabɓe sabu mi anda so tawi miɗo wondi e coronavirus. Do États-Unis situation changi no fewi. Joni hay goto yaltata. Hay goto yaltata boa so wona yaade hôpital walla yaade marché. Kono hay ɗum usti joni. Yimɓe hewɓe ene yaha marché. Joni ɗo aɗa wawi sodde ko tokkuɗa fof e nder portable ma. Neɗɗo e nder marché
Omo soria ko toktura fof. Comme lijimaji en maro en fof. Omo adda dum ha galle mon. Omo fawa dum hede demal galle. Noduma telephone. A yeltu tan tawi bagas ma nanton. A yiyata neddo. Ko ɗum woni confinement Amérique. Ena hawni de. Confinement no muusi. Yimɓe galle amen Mbolo Aly siidi kamɓe gandi min ke mi wawa joɗade. Jangde de ena muusi min no feewi. Kono miɗo faami joni. Jongde e nder galle amen ɓuri wonde respect hoɗɓe. Sabu hay somi ala coronavirus miɗo wawi addude ñaaw e nder galle amen. Jongde e nder galle amen ena habni. Sabu yewede e waste liggade ena muusi hay welani no feewi. Kono ena moƴƴi e yimɓe wuro amen Washington DC. Joni noon oto hersi coronavirus. Sa tawi e sellani oto sud ya hopital. Sa dani wala anda sa dani yo ko ɓuri moƴƴude ko rentare. Jodda e nder galle ma jonte ɗiɗi ha ganduɗa coronavirus yalti. Yo rentu hoore ma, yo rentu galle mon, yo rentu wuro mon, yo rentu aduna. Wat tan ko bawɗa. Aɗa wawi joɗade? Moƴƴi mbaɗa ɗum ha timma. Mbalodiran dentoden no feewi. Mi samani on no feewi. Jam Allah wona e mon. A jarama, on jarama.